oɗon ketto radio dingiral fulɓe. abogare fulɓe kam fulɓe ɓe jejjitani ko gonno hono Alsan Jawa jeeri yejjitani ko wonno payitani ɗo honno no andi ɗo fonno somi yillima toto wite lumbelana pari jiɗume kiɓe o luba humtulo ka en buulo malal somlade biro wawaw kikiɗo kirnumimi toto wite lumbelana kirnumi raneru fade lumbelana tutukulori otono toka dartaki baja seyni yeren aɗa peli ja seyni yeren otono toka dartaki mbeɗa wirto kuri dumale mbeɗa wirto naye be baali mbeɗa wirto pucceke ɗoni mbeɗa wayrodire labba cabal kata boɗeri sagay demanea naɗuɗo fuufo mbaynodirme labba cabal kata boɗeri sagay demma demmuya abogane on fulo rokkunomi ɓesɗi joyi nayi joyi jewniɗi o rokkimi keloɗi joyi pucci joyi paami lumbellana paadiɗi gowro coynimi mawɗo pullo boɗejo no waɗe lessiyali jottimi bismimi o jaɓɓimi o haalanimi aduna ko yawti mawɗo pullo o haalanimi ko fayi arde o waati woodi o wi abumma mi rokkuma ko kijete tan on woni baaba oldu bo humtula kawen buulo malal somlaade biron bumbu o watti me jibi oldu bo humtula kawen ƴewmi jewtodimi yalla kay diwata ɓiyum soro ndeke ɓi coloɓe koye worata tufne kael kono noon jiitume Demba Sow fulla jeere Demba Sow Demba Sow fulla moni hoɗi hande ne wiite Pixel kanko wino wondemi leydi Europe hatta sukaɓam haalde Pulaar hari tay jaɓɓe ɓe kanane jaɓɓe ɓe jigi on ko tula kayen Allah walla hari tay jaɓɓe ɓe yo Allah yiɗnami moƴƴuɓe ɓe yo Allah walla neeɓi lasli yo Allah walla neeɓi jalle mawɗo yo Allah worondirani mi cukke wata Allah addinami ɓe jaɓani wata Allah
sikki hanti ɓoyata sabu ko dokkata ɗen heewani kono yimɓe ne lamdi cemedel kesel mbinomi hanti tawde mi mawni mi wonta ɗum yimde hanti quoi vraiment ah oui ko cuballo wima ko ah oui kono jarajif rewɓe ɓeɗo fof ina woni nalankoɓe kala waɗoɓe aar ko fewte pulagu gila Abou Djouba en awluɓe ɓe ha kay lawɓe ɓe ha kay wambaɓe ɓe ha kay sehilaɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko anduɓe culture pulagu en jettiɓe yo Allah ruttu on teddugal kono ala il faut woda ko kalmi seeɗa saabu simi darima ɗo e oɗo sen idi ko meɗa waɗa ñañoru ɗum ma won ko ciftinmi seeɗa ko yawti par ce que neɗɗo fotani yejjit caggal makko saabu ko fedde ila yala jaaƴi sadiga sanga boɗoyal ma kam si tawi ɓe mbaɗi pulagu ɓe mbaɗi jamma te jamma o hoɗon gandi ardiɓe koko fulɓe te kaddine mambureɓe ɓe ko fulɓe ko ila sago ɓe guinne hono mo ganduɗa ka woni Maymouna Djiby Samba Saydou Biya Hammadi Gueladio rendini en ɗo ko gilli rendini en ɗo ko cehilagal ñaagoto ɗen Allah ko ɗi gilli ngal cehilagal ɗam en ɗam yo Allah jutnu ɗum rokka en yiitodirde rokka en faamodirde rokka en tinnodirde rokka en tinodirde beele ko goto e meɗen tiɗi kala ene tintino bandum o yo Allah ñimnanɗo en ɗum ya barke laaɓal no laaɗo Allah mi wawa gaynude noon onon leñol pulagu wonɓe ɗo mi neeli on kadi e woɗɓe ɓe garani ɓe yo Allah yoɓ on moƴƴere yo Allah yoɓ on moƴƴere fodde tampere nde tampunoɗon e am e saaha nde laamu Mauritanie fewji wiide ene ɗoofa fittandu meɗen e ñalawma goto hay somi yamiraka mami haal sabu tampere nde tampunoɗon hen sabu darde nde darinoɗon hen e tonggol tan ko gandon wona ko jabtinomi ko Moussa Ndiaye nannuno kam prison ko gila ne mbaɗami affecté Guédé Maha gummimi radio Sehil Baby gartumi Nouakchott gila nden laamuyel Mauritanie enen waɗa corok enen daara hol ella mo goto mo yiyata e am ha ɓe mbawa jaggudemi ɓe coka ko Moussa Ndiaye ko woni occasion plainte o windeno hen ko gueɗe 4 ha 5 gueɗal goho komi haɓino e gouverneur Guédé Maha Abdourahmane Wulmeyno ƴattimi ɗum holko mbaɗnomi toon mi yeehi mbeɗa haalana fulɓe Guédé Maha naaɓe sirruji laamu mbeɗa haalana fulɓe Guédé Maha naaɓe mbeɗa wiya yo kaɓ e safalɓe ɗum ko goho ɗiɗi mi arti e 2010 Nouakchott mi waɗi conférence mi ƴattima président de la république eyyi
gonga walla wona gonga ɗeɗo gueɗe kalaɗe ɗo hakkillaji mon ene jaɓa ɗum wona jaɓata ɗum koɗo ko gonga welani ha welani koɗo ko gonga ko min waɗi ɗen ɓoɗe komin waɗi wallahi kadi komin waɗi te mi wulata ɗum ha ñande darga bidditagol ari Aziz jooɗi en huma dewle babiraɓe amen temin cuwa andude bamum min mbi Aziz minen ko waliyaɓe Fouta kemno kumno dewle yummiraɓe amen an yumma wonno ko luka garɗa ɗo kaɗa yaare 19 ans min ganda bamma so wona ñande laamiɗa nde attan min kayitaji bamma wadde firti ɗeɗo gueɗe ɗiɗi enen hen gueɗal tataɓiwal ngal ɓe mbi mbeɗa yaha Europe mbeɗa faggo kalis mbeɗa sooda armuji mbeɗa yiɗi créde rébellion joni noon ina toɓata toɗi rommet joni kam woni sakket oɗo journaliste jontaɗo o mo ganduɗa o nemno ɗum ko mouvement basse en yo ya Dakar yeddoye Biram Wul Abeid yeehi toon artiɗo ene confirme ko nelano ko waɗi ɗum guelo ngal formi jeune uji ken wonatede sappo e joyo yo mbar Moussa Ndiaye joni noon o min jiiɗi ko yo ñawore rewne dow mum tawa o yeehi e commissariat yaji foof ɓen cali mouvement basse en yiɗnoɓe créde événement Mauritanie Sénégal e ɗeɗo balɗe ko ɓen jeehi to procureur ñaganimo audience ha gayni ɓe kalani procureur ɗeɗon gueɗe wadde firti ko ñaworam wonno ko altini te jogornomi ñawede ko ñawore wargo kono noon mi yetti Allah komi pullo mi yetti Allah fittanamdu jeyi ɗum ko fulɓe kono kadi mi yetti Allah ene jingani fulɓe Allah ene jingani fulɓe e komin ceeɗi kala mo ƴettinno anni e bonɗo faade fulɓe Allah fawi maɗa ko boni guila yettide mi yetti Allah ñande alkamisa mbaɗami e nder gris aljuma fawi hen aduna o fof dilli onon fof dilli ɗon aljuma samedi dimanche ñande altine subaka ɓe neli otoji ɗiɗi gardeɓe yo garga ndodo kam nawami tribunal pour mbeɗa ñawoye leñol ngol machallah duuji mon darde mon watti ko jogornoɓe wiyannoɓe mi ɓe ma laam neɗɗo ara ha tolno kam e nder gris wiyaɓe ma laam mi wi ɗum sa Allah tan tokkayi ko ɓen garti ene mbiyami wondane show ça c'est une petit problème nous tous on est des musulmans nous tous on est des Mauritaniens il y a pas de problème on va régler ça wadde mi raɓɓiɗino on tan ko ɗum ɗo wonno sababu o ko ɗum ɗo woni koɓe mbanno e plainte he onon fof noon debbo e gorko suka e mawɗo fittanamdu caggal Allah jogorɗo ndu suɓade o ko onon ngol ɗo leñol jeyɗi en gaadi ɗum e yeeso Allah wona saabu mbeɗe dari e yeeso fulɓe ala en gaadi ɗum e yeeso Allah saabu wona hirde nde weeli ala en gaadi ɗum e yeeso Allah sababude kadi wona gonɗen ko e paari ala nde wonno mbeɗa wiya holmo winoma coppi gontu goriji saka ina jogga holmo winoma jullaji biltu saka guiye mumen ina logga ndeke jombani hay doole ma puskala kattanɗe gegga kala joguiɗo gonga noon ina hani e jeyi mum jagga so ladde lewama lewrama jeyi ina hani mamaje lagga mi wiyani cittore kono mbimi ko woto jejjite mi wiyani keɗe kono mbimi ko kettode kala hakkillaji mon guddite wona duko wona haare kono ina hani kala gonga ubbite ko fande e fortande nafani gorodi saka e aade ɓarfinande e ɓafande ko faɓɗo jeeyi kono wona ɗaɓɓitowo ndimagu paamin noon so ɓiruji gasani lamba tasani so lamba tasani deke joɓɓi gasani ɗum noon oɗon jallo oɗon jaafo oɗon ɗacca hakkille mi dartino ɗo jaafoɗon mi noon mi ñaami temps o ha no feewi bandiraɗo namdi ɗo laafaka holko ko yahata kono noon temps o ene raɓɓiɗi kono heddi tan mi wiya on so tawi koko daneewa walla koko ɓaleewa walla koko mboɗeewa ko ɗum tan jinmi andude
so tawi koko mboɗe o mbimi ko ƴiƴam mboɗa jam coye beele pulagu ɓamto ñande fo haare beele ndimagu heɓto wallani en tan darade ne jangto walli en ko ƴettude pellital moni kala yarlito komi ɓinguel fuutankoɓe mbiɗo jaaɓi mbiɗo yarlitaniɓe mi yaha jama mi yewtana mawɓe mi yaha diniral mi yimana sukaɓe komi cowori fulɓe aynaɓe mbiɗo eggina mi tawa yontaɓe mi haaldata e goɗɗo e ñamale mbiɗo haalda e dimo joom ñalaɗe bawɗi tungi ko almari ndimagu tunganaɗi kala jambaro tungiraɗi heptude ndimagu ɓoggi taƴa ceere ne jiyago hande kay ko ñaygal falade kono wonata ñaygal belade junguelam e junguel maɗa nokkuɗo kala yo farade yeeso neɗɗo kala ko joom jamanu kala won yontaɓe joom saaha yo sangor seeɗa mo ala saaha ñamlo meeɗa woni pasde komo ala seeɗa mo mere yoni hawto seeɗa komi ɗanninoɗo cakaw komi ɗanninoɗo ɗi duuɓi kewɗi mbeɗa wone ladde nde gimi jawdi liggimi jawdi jawdi ndi ari jawdi notima yo jam doddime yewende ci kaw subaka goto lelimi jamma ci kaw koydumi wuro amen dille amen de nayi amen yo fanno pinmi subaka jami enfance tañmi biye ƴettumi ɓurku yawde patumi afrique mi jottino sehilaɓe gari yontaɓe ɓe gari yoɓɓe ɓe gari yoɓɓe gari gooɓi gari sehemiɓɓe ɓe gari juglen mi foko sisi fo si abu ñowol jottimi min ki jooɗi mine sehilaɓam mbeɗa min jewta kikiɗo goto min jehiyande yaade mine guiƴiraɓe min potte bomi jantade mi cohnima mi debba dewgal humama habaji keddima jamma o jangi abu ngene jamma ono janga kode ɗe no ñaara dogu ono fayna mawɓe ɗanima sukaɓe kalaka kalde sese sama mawɓe coɗanaɗe mawɓe ɗanima juglen mawɓe ɗanima sukaɓe kalata cemedel addama nder suud taro nder siyortima miitoji jurtima cuuray huɓɓama min tane kañum e tan min ina hersami seeɗa mbeɗa herso ɗum seeɗa kono jamma jangi kote ɗe ñaari mi haala ɗon dal cuuray huɓɓama cemedel addama ina hersami seeɗa mbeɗa herso ɗum seeɗa jamma ono janga kode ɗe no ñaara ndogu ono fayno ɓiɗɗo o bonno woyi hewende takke goto kotelen ko saama ina heewi hendu kuura ala lampa pétrole lampa ustama traverse yortima baduni dara ene hersami seeɗa mbeɗa herso ɗum seeɗa ko lampa pétrole lampa ustama kandu ñifi lampu ñifi gacce ngati heddi komi haalani wokkotire miijoji camatal kasal jel suwasuusi alba cuurayi lecentire kala jaganayi sukaɓe ɓe pija mawɓe ɓe gala komi lewo ceyikiti
kadi le 22 octobre courtois hakkunde amen fedde witende actim ko toon noon temedel kesel kesso gaddaɗo gongira e gongo ko toon waɗate allahumma salli ala seydina muhammad fofonemo kelle Abou Touba kete yeɓe yene fofonemo kelle ya Abou Touba fulɓe beltima Allah jarama jarama Abou Touba bonne soirée. oɗon ketto radio dingiral fulɓe. oɗon ketto radio dingiral fulɓe.